mi wino on ceerno alpha baji ko ceernajo jaɓanaɗo machallah ƴewgal lamgal ina wawi wonde so tawi ko caɗele goragu joguiɗa aɗa wawi arde kalda e o biyeteɗo ceerno alpha baji o rokkuma piɓol on saaha tiiɗa te tedda to banggue rewɓe ɗo joɗiɗo ko juuti dañani ɓinguel walla joguiɗo ɗen caɗele kanko ceerno alpha baji omo safra ɗum te ko yontere liggodirton ma yi waylo waylo aɗa woni e dewgal ngal welani hani aɗa jogui kulkuli ngam joom galle ma addude debbo goɗɗo a yetima to bawɗo muɗum surde kanko woni ceerno alpha baji ko ñawuji emori ndo siti e ko way noon omo ɗum safra ɗum ko balɗe sappo tan jokkotirton o safruma ha cella tul pisole ha e gueɗe gañoje sa ari to makko ɗo ganda foof gasi aɗa yiɗidiri e debbo walla gorko te a yiɗa o janfoma jokkodiri e makko ko yaawi kanko woni ceerno alpha baji omo ummi toon to burkina omo joɗi to to dakar numéro makko ko 77 137 23 82 77 137 23 82 ceerno alpha baji machallah. Amin. Amin. Of. Allah. Bébé. Bébé, bébé. Bébé. Bébé, maman est bébé. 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 Amin. Amin. Jam kewan. Bone kewi de. Jom julat. Subhanallah. Jo? Muka mata wala jo. Ini agak bodoh. Mau tijum. Amin. Amin. Tay ko mo. Ni doa maka mado rew. Rew je kam male doa ma.
he joni mbaɗa telen kurus billahi joni hoore ma ndewa hoore men ɗum waɗimi telen sa woni duwaɗe malaka ɗi seeɗi mbi amin ɗo fat sukuru ma no yiɗi mbeddo a paɗi dow joom duranam hen min mbilmami sertoɗe caɗele ɗe gonduɗa joom mate anda min mbeɗa rafi cuuɗi rafi bonɗo ɓurɗo sida bon ɓuri corona bon ɓuri ebola bon rafi bonɗo gonñi ko jogui rafi cuuɗi komi cuuɗi wallahi o rafi kay yo Allah san ñaaga tan ñaaga ma Allah ittu mara wona mo cofof less mbiɗa mbi mara wona mo cofof less min babma a jogoto ha ngeedi walla ko wirduma walla ka cimmiɗi an nde julɗi mami ani yamma cimmiɗa an min ƴettoɗɗa min moƴƴite mbimi taw ka cofof less min mbiyata cofo mi ñamata yayma a faami billahi mi helani ɗo ñiiri bamma joni Fulay arwam seet ɓi haram jas giƴi muɗum rawandu hersin min ƴettoɗɗa min jannata andi min ya ƴetton sa rewti hen mi hirsat mami ƴakkuma ɗo billahi sa rewti hen warma an fuɗaɗo Allah an ɗum julta ƴettari bamma he mbimi julta ƴettari bamma min ƴettoɗɗa ko woni an rawandu ɓindo haram on ƴettitam he hajjel ko woni Fulay joom ala non min wawa ɗum sen an secret Huley ko woni mbar ko jam Huley min haɗani mbiɗa wonde rafi tawi joom en juula mi yetti hen Allah par ce que mi feera yi joom en juula mari wiɗum yo ñaganomi o wi kamen gonɗa min ɗum rafi cuuɗiɗo o fawti hen goɗɗo ko fawti koye billahi wallahi so rewti hen joni ko wi rew hen ƴeewa joni ko mbiɗam billahi wallahi billahi wallahi so rewi hen warma walla mbarani kala ndewɗa hen warma walla mbarani ba min so fima hoɓen Moussa remade fii hajjel amen tele nde weli fii joom hajjel yo fii ko woni mbimi yo fii ko min mbimon ko min ke maro min mbiɗa komi ƴettide min mami hittime bamɓe e rewten tan an jogui ref cuuɗiɗo min ɓima kaldata kay hakkude ba ɓiɗɗo ke ala cuuɗdiral ala cuuɗdiral de ɓoy kam ko dafat refo o suuɗat ɗum min ba mbaɗona ref mbaɗona a sofate less jomani seli aɗa malano ko hemma min gonɗa ko joom min hokkuma joom an min hokkuma wallahi min hokkuma billahi min hokkuma billahi min hokkuma woni ko dara accam Huley accam o mi waɗat ɗum tan walla waɗani jom ɗum ko anan ɗuɗume kala mi waɗat ɗum walla waɗani sal nanma hersi o karmu o billahi mi waɗat jom mi waɗat ɗum acce kam sabi Allah gacce kam kaw nanan andine hajjel ma wona neɗɗo celluɗo artir hakkille ma ɗo joni sa waɗa ko ɓiye ka gorko ar joom ar taxanilo billahi wallahi warma salmat mi ga an kersumi kaw koko antuma e joom holko woni probléme o joom wimi komi wala ɗum haalane hunde kam he ɗum heƴani ɗo rewte artir hakkille ma billahi wallahi salmat joom wimi ko sa anndi ɗum hannde walta hay an a walta artir hakkille ma hajjel ayan joom ɓinan ayan joom ɓinan joom ɓinan wawa joom a warat kam tan gallo a yaltan gallo kaw mbaɗa netti hersude kam a yaltan gallo hannde walta galle a meppitto nder gallan gallo mawna ma ƴettuɗen jom he jalma ko gonga la ilaha illallah jom a wona yi kurkali kam pije wonon kurkali kam sal accam man men ma hen jalma jom
Jom an e hewra dañde ban no matta ba mar hukuri berne makko yaata taftu be sa tafti ma ana sella hakkille ma an mi anda fof ndey jom ok kam jom jaloma jom jaloma jom min abba ko adon jodda ko adon jodda an ma bore ko adon jodda na wurdu musi min dom yenna hakkille ma min dom yenna hakkille ma min jibil ma jibil ma afami min jannta min han hajje arewtate ala wonta hat yobi non yobi non ko meppita nder gallam gallo min jayi wala ben kaldan ben kaldan jom an ben kaldan an andi sumi jibini ko ni bayta gila optal barat walla so fimo musadde so fimo musadde meme woni no ngoni e waccam tokkita julda woni ke woni no ngoni dani tan waccam jul ardo ardo sabi Allah Lopekam sabi Allah hajja hay an meppo mi jatti sabi Allah be balta gallam sabi Allah yom jaltu kam biru fo sabi Allah yom jaltu gallam sabi Allah min salamata ƴeewam sabi Allah somi ñaagi mama ka jom kum so jigi mi anda jom wona nen ha jigi wona neɗɗo ana cuuraawol keefe jigi mo onon heferde de Kolay sa woni no ngoni dani sale jinne wala ngi jul wala ngi jul gallo tawala galle sal kum so jigi mo jom wona neɗɗo wona bandum sa yi hande jom wawi darade noon hanma ɗiɗo konngire wonde e oɗo debbo poɗɗa andude jom wona neɗɗo an hay babba samor ma jom an wona neɗɗo rawaɗum so jigi ma ala ko mbawɗa wadde so wona wonde bamma jom an hersinimi an no ngoni dani tan an hersini kam subaka Allah mo pinɗa fo aɗa ɓeydo bonde acam min sala tan kersim min salim bono fo an wat mi accam bono fo an addim bono fo an addim hule haɗanni ko mbaɗɗa arrêta haɗanni ko mbaɗɗa boni ko galle fo aɗanni an liggi ɗum sukaɓe ganda kono haɗanni meɗɗa merci bébé jaggo hoore ma sayɓeɗa haale won ko wantan bébé woni no ngoni dani bébé an ka sihilam kono fota wel bamma o sofal leesa de salamata adde ko salamata woy Kozat Diva mbaɗɗa jam baraka jam ñaani jaari yalto am hule haala o barke rasulani lappat ɗum mi lappam hammaya min hay goto yawta kum kala jawi ɗum jiira yitere ma bone nahne galle tan galle fof woni tibbone wonde wa ñamide jungo ma ngu musata jongo ya joni giɗi ɗum tan dara suwaka Serie
bismillah mashallah jewgal lay defi ali tam nag jom on ko gañ ma ngo jum Dungamu. Baba ngati men. massa ba ma de wari itani o gal de mo wadi suku nya bibi ad ju ad mija bibi mutane bismillah kulay hala o mas billahi sawi kam sugu nyum fiima a cek nawma needi kam aɗa rafaɓe kadi neɗɗo natal ko woni haaju mum an jaari mi anda ko holnde changeta lakara acca haala ka dow boole yimɓe si ñaam jowto ni o wondi ko bonde needi sala acca haala ka moto ma ala ɗo o sa wi ɗum ko sukni ko min mbiɗa kom sukni hajam ala woto salaman ɗum koye waade noon salma kon ko beddiɗo sobde en jomum no addani kam cakka or no wonde e yoodde meeɗani wiide hono ka ɗo cakka ɗingoye sowona mbiɗa ñaganoma yo Allah okke balɗe juuɓe e battane moƴƴe Allah woppuma ɗo ha jiya taniraɓe ma jatiraɓe ma amin ya rabbi Seydi Sall ha goɗɗo moƴƴo wadde de hande maaro ko weli ko beltiɗo aɗa handi hen ko muñƴa e o galle ko fof mi andino o ñalawma maar aɗa handi hen ɗum tagi neɗɗo ene wiye yo muñ tan ayi ko muña fof o gasat wallahi gonga gottude hande ɓerde hande kay ɓerɗe ko ɓuuɓi kaw on ɓerɗe gottoɗa ma ɓuuɓa inde hanki kam ko wannomi kono muusim kono ko waɗanma ko kay jom seytane rajim noon dañtan ɗum bonɗo ɓii bonɗo tan bonɗo mo yummum bonima rewu wore wallahi dañta ko dañi ko gotto kaw hande gotte barke hande rasulullah komi beltiɗo mi weltima ara e hande hono ammir min ammirta ala ande min wima noon galle hande reeɗi de min wayri yi jaleɗe ma hande kay jom wotto ñaame gottude oɗon ñaame hande ɓerde ko ɓuuɓde ɗaɗo ɓuuɓde hande ñaame jom han ma wottade jom hande kam so jom ari mo haala hande no yowi kam mo joddo hakkude yimɓe fof waɗa kam émilie ɗum kam kontinta hande mo anam so ari ɗo mo haalnam ko hanga ko o jom wat he hande basdita lingu annene welda tan hakkami ñaam ala hoto wanni hande ko maaro ɓeydoɗo ittude tan aboni foto koyenem de hande ham yimɓe ko weltiɓe weltiɓe machallah salmata wadde min marama ko han ko hawima o en way sabdani anduno hande hande kay sam hay min yimɓe ko weltiɓe sabu Allah min mi talan ha biba yaltu sulam walla yaltu sulam sabu Allah tan ayani walla ay metti ma ko kala metti kam kala darni kam ɗo an jaari jomum foti jooɗoɗe an ha mankina men respect dow o bool mi si walla ɓe naafikoɓe wuule kaw hajjel ɓe jooɗo an heɓe parano oɓe gandanɗa waɗi wani tan komi anda ko ɗum ani mi wasanmi joom hande yawgol tan yawi men fa joom jooɗon dow o bool tan ha wiye ko salamata wiɗi noon kado fa juuɗi elle enen gona dew min no mi anda so towi an ka ñakkude folo kono min billahi so ari mo haalan komi nan so ari mo haalan komi nan ka min ko jama to pat kam par la force jom a ñamata Yaari. e sall ngaari lamtoro ko woni a ñamata Yaari. hiko harno yiɗanama haaldude kono noon ɓayde waɗni mbaɗamo teddugal ka aɗa wawno ñamta ko taki aɗa wanni junngo ma ngo an waxena mbiɗa bamma ganna ngo jum Ko ngadi kam hen kon haydara heɓani de ko jiɗnoɗo yaako kam. ɗum jinɗa yafri mum sababum ceen oɗo mbaɗanɗa wallahi min o sa hoyni ɗum min koyniɗa sa fewni ɗum min pewniɗa mi weltima cek fof noon ko haaju mum
ko marno e weldi hande ni yo dajjirde wona ñamen ko kala ceddo yo dajjirde wonde jommude jom min kam mi was andu min kam jom mi wona koyɗon walla leri bol jom hommin tan famɗina leri bole wona men debbo oya salama kangaɗo o kangal mo totomo o anna o min kam mi sikku tan min koyɗon wonmi min sikku koyɗon wonmi de wawi jom kam hande manana jom wona ko nder suudam wona juuɗe manana hande si ari nder suude jom de fadde mum jaltu nder suudu si weeɗani kam or walla jama suudu yaltatama te waa kam daɗa galle de a galle waa kam ɗo datti an woni ñak classe towi o wiyanmo ko jama mbiyatamo yaltude ɗum haalumo jama par ce que ko woni ko an rokkimo ɗum min moom so ari min mi anda an noon kono min so ari mo haalnam communauté par la force ko jama on koni wonko ala fulla min kado so ɗon ala ɗo e galle he min fonno woni la première personne hebde min après an gona deuxième position salamata wona an troisième position côté salamata o fakam ha côté mais Salma non bon a waɗi kam remercier merci de mais a ponno accude hay enen ɗiɗon e nder suudu mbaɗa kam remercier mais ni hande jam ɗiɗo cuuɗiɗo hande mi dañta toon jam de hande ponno accude ha keeɗi gonen ɗiɗon amminimam suutorke mi cuuɗinimami dow suutor mi tuttirima ɗum e dow suutor apoɗon accu kam jooɗo kaga joni addi probléme joni gofo kiɗ ma wi yo sooden te ɗum tan jogui noon cuuɗinimam ala goɗɗum yoɓe geddu yoɓe tikku wa min kam haɗi mi luuɗa tan saare nde ara waɗa kam to bonnuwel anjo Sénégal kam joni hay neɗɗo so waɗani neɗɗo moƴƴa ɗo suusa haalde ɗum an aɗa woni joom gallam aɗa resi kam e laawol sa waɗani kam teddugal mi ala droit jooɗade hakkude yimɓe mi haala ɗum aduna ko sa haali ɗum e nder yimɓe ma wood welti ma wood ɗum weltaki mo weltaki ɗo ko ya huɓɓa gas jooɗo hen salamata kam hannde ɓernde mum ne ɓuuri kala mo weltaki yo huɓɓu gas jooɗo e dow mum ko wonde kam e tekkuɗo walla jaaɗo mala hen ɗum ko haajuji maɓɓe noon kañum tan adon musansi bon wi'ata ko adon sansi kañum adon musansi ay joom hannde ko ya haaldema ɗo ay yaay holo ɗum dañi mab soranta kam ɗiɗo fof ala min accam tan min muulo sabi Allah hannde komi defanaɗo maaro welko ɓernam no ɓuuɓi tan yaye jooɗo ya haaldema baw mi ya haalde jaari ngeccanki ɗe tomi suudu mon hen ɗe mo wotto min ka jaari won tan wotto hannde sa pari mi harmanide haram ko jiɗɗon fof hannde mi ata e min defara te fam ko min waɗata jaari ko ɗo ha murtani mbaɗmi juri naar belɗo ha maayi mon nder waɗi ala anne ko somi gasni ɗum abdu ndere belgalle koye hannde weeli kala mo ɓernde mum fasi ɗo ko haaju mum jagguɗo noon ayi ɗon jagguɗo on ha tiiɗo kek hay goto waɗeɗo hakkude ma e gorko mon ɓo hakkude mon ko resi jogo Série jogo hoɗon mbawi rondir hay son ndesdirano jiiɗa ko fotta eɓa wottata haari min haari weltima haymi hoore mi ñaam ko han ma ñaam an kam an woni dañi ɗo fulla an hande bebbe gauche bebbe droite te an hande kam a famɗa boole mbimami hande ka pamɗinaɗo boole a nani kam ko jagui mino ene lay kala noon mbiya bebbe a ande de hande kam ala ko jarɗa nder wuuro hande min an kay fadde mbiyeɗa salamata kado yoɓe tottuma kado wona an woni préféré an major mi yara haysuma mimma jama am nani non jama an ko haala tan mbawɗa so yiiɗi an ko mettima ko tagi deɓe kaani tan dimmi ana waɗa considére ɗo e galle he waɗa ko considére joom waɗanimo considére ko ɗum mettimaji min fof animo ɗum ñande ko waɗi mo ñamde waɗi mo ñamde ko iblis makko o immimo yeehi ɗum haɗa mo ñamde a ñamata hannde ɓerde ko ɓuuɓi haaju makko de ko mano e weldini a yande jam min mbeɗen yaha mbeɗen yaha ha ɓooye mata par ce que hannde mbeɗen hecca e gallo yar ndiyam mi soddumaya non hotoga hecca e gallo probléme tan addat quoi ndan ndiyam hande ma yaade o Salma fotan haalde ɗum ɗo quoi vraiment fotan ɗo haalde quoi mais hannde ala probléme fami yaha ha ɓooye ma ayata siwnami a tumama noon son foggi suudu ma uddit ganda mbiɗa wawa toon walde par ce que ɓeyɗiɗo hannde a fattan tufam ɗum jara ko heddi ko min haajam no bona hen nda kaw yar yo Allah ɓooyi komi ñamani ko haaju makko hokkumo yaha wona hanko yiɗa hoore ma o maaro weltani to juunotoɗa aɗa wayi no gujjo yorɗo ya o maaro mi weltani Jomen nawli mum oppressé rewɓe galle baba jomen nawli mum jomen nawli mum jomen nawli mum oppressé rewɓe galle baba jomen nawli mum jomen nawli mum ande ko min samorma ndax an wuro ngo fof jaari de kam woni préféré joom ko bon mais hande ko ɗum mettima ɗum ko gonga de mais hande hollirani ɗum hande hollirani ndax hande hollirani
la nak donde boole te salamati jekki tegi dum dow kay dara ko ma ben ma man ta awon ka tinani min chaque jour to takam o tan atinata yedulu an ci to na ma or wala jama an ma jodar kaas mino an to taw dara way te mi awaya min ana waya way de jeew an jida ma salamati ka waya no an metti no gunda mino way job mit de ala hen job hande so ari do e patla ko jama to takam an non mi wonani ko mettuma parce que salamata o moy tan ko hande bibi o kono an non hay ko wayno o na hebata dum mettima holo an kam te fulla an kam ne ba happine ma ka ngarno tan mi an anata les mi an mai an bay ta fulla so yidi an ko wadde fulla way job hande si naati ni suuda mi hande fadde mi yakam to hay tay ko sikke ko jamma immoto yaha yiro yo or wala jama adal hande wa ko gadde galle wallahi adan ja hay tous an est video ma dañ ano déjà hande ko min yonta furum sikuda déjà hande ko sona ada hala una jama susu ana anda ambe bem sayu indo tura ko suma hel ko fima wala winma ko dum anda min ko ngam amusuba mata sona amusuba ko holdo hande mi samo chaque jour ande mi samo mino fo fe be jaako no ma mais hande an kam ka jippi de 0 degré 0 degré ajira ala fullo an podda ko wonde réclame or ma ada hala an ka pawro ko mi tere mo andi dum ko dum metti ma wadi mo 2-0 an ñak an salmato ko 4-0 wadi ma min do an ko min do way du man xorante mais an kam ani ko fo tek na mo dow an ko jikuda kam ha ko be ka préféré job comme préféré mako yedu dum hande dum yedu hande iwi hawa ara hande iwi momi adu jama ha suduma ona ha hew wallam an wadu so pousse do mi ya holdu an min dum do fof ni ko bebem ni barki Allah mina mi hande hande ko metti mi dum ko bebem wadi dum sabu odon ara ha omo dañu audace omo natte sur omo hala kam hala kanko wiyo hulata kanko wiyo fayata ele kanko famata jomi Nawligu kanko wiyo hulata kanko wiyo fayata ele kanko famata jomi Nawligu Jome Nawligu Obre Serie way galle baba Jome Nawligu Jome Nawligu Jome Nawligu Obre Serie way galle baba Jome Nawligu Jome Nawligu